en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri filtima ɓaleri boɗal yurmede fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo jaslari 5 colte hitande ujunaje ɗe nogas ɓatake men ko fate banggue gilli fate banggue dewgal fate banggue teddungal ko fate banggue hoolare hakkude o joom galle cuddiɗo mum hakkude o cuddiɗo e joom galle mum hade men yettat ɗon eɗen jogui nelal iwgal e jinnaɓe men faade e men faade kadi e jinnaɓe men ken yewtidiɓe sukaɓe ken yewtidiɓe mawɓe eɗen jewtida e kala saaha worɓe mawɓe kame rewɓe mawɓe tugganma duuɓi 60 fayi dow eɗen keewi yewtidde e mabɓe toɓɓe jaaƴe ha tenti ko fate banggue gurdam galleji ɗi e kala saaha holno ɓe jiiri dewle hande e dewle hanki nde tawno kamɓe ɓe goni koye dewle hanki enen yoga men mbasi koye dewle hande ɗe musidɓe teddu kono kadi dañi koɓe koyti dañi koɓe goyti no feewi goytali mabɓe ɗi noon sikke ala kaalene rendo ngo ɓe kolliti holko saabi gorko ɗo woni sukajo ɗo ƴami rokkama addi joom suudu mum kam ñamminta kam holtinta kam yarnata kam suɗata oɗo saaha noon so tawi ɓe mawni aɓe tina kamɓe worɓe ɓe e nder galleji he koɓe weddaɓe tan mbete dewgal waɗi ko contrat so tawi joom galle fuɗɗima mawnude tan heewi ko joñede joñire to banggue ɗawede wone gueɗe kewɗe e nder galle he saabu ɗo comci mum guppeteno gome bule gome passé so tawi jomum ala moyen heewani dañjiɗum o saaha mo gone holko saabi ɗum heewi dañjiɗum nan ko joom moyen joguiɗo haalis tawno mawnata naywata ha hande rewɓe ne jiiɗi ɗum joom suudu mum walla suddi mum ene kuula woto addude goɗɗo bawɗo toppitademo toppitamo kono ko holko saabi mo ala moyen o toppittake guila e koyɗe mum ha e ceguineji mum ha e comci mum ha e ñamdu mum ha e yardu mum heewani toppitede musidɓe tedduɓe tene kadi ɓen mawɓe ɓe jewtiɗen ɓe jeehi haaɓe kolliti so tawi ɓe mawni haaɓe jettima duuɓi 60 ha 6 aɗiya ɓiɓɓe mabɓe ɓe ɓuuri jokkodirde koye yumiraɓeɓe to banggue woni sirluji ha tenti ko fate banggue dewle walla woni gueɗe jiɗɗe waɗede baaba teddinirte tan ko taw fimde fiɓama ha gasi haalne kono ko nene heewi haalnide ha gasa aɓe teski kadi sukaɓeɓe so ɗannima garti kewani addande ɓe woni mabɓe comci ni paɗe ni montoruji kono keewi addande tan ko yumiraɓe e bandiraɓe rewɓe e miñiraɓe heddiɓe mbete kamɓene wona e galleji ɓe jeeya musidɓe teddu ɓe kolliti hen sahaji e bottari ɓattine ɓe ñaama ɓe gayna baaba galle heddoni wiyen dokke kam ndiyam mboɗo yara ha ɓoynana debbo suuta
konngol mum wiya an dokke bamon ndiyam yara tene hanki wonano wano musidɓe tedduɓe so tawi nde o woni sagata nde bottare ɓatinama coɗam ɓatinama ko ndiyam ɓattinte ha timma so tawi o wottima walla o hirtima walla o haccitima o yara haw ɗum dite musidɓe tedduɓe kolliti noon yogay mabɓe ɓe ngala moyɓe aɓe tini e nder galleji he ɓe gona hettaɓe to banggue rewɓe to ten rewɓe ene ɓeydi yaware faade mabɓe ɓe donkende holko saabi ɗum ha ganduɗa e kala saaha soɓe guirbodire sukaɓe rewɓe ɓe kewiri ko acce bammon hoore nde koruf nde kangaɗo ha ɓo joomum nanguira e galle wona neɗɗo duña ɗum faade grand place ko wayno yeeso tinde juma walla yeeso tinde jama walla jooɗoyo caɗel jaka walla jooɗoyo belguel mawɓe heɓa toon ha bottari yona daago arta ñaama seeɗa heɓa nder suudu mum lelo kañum tan goto musidɓe tedduɓe holko saabi ɗum mbete wona gilli dewgal ko nde fiɓa ha mayde walla ala waɗi tan ko contrat jogui koto haɗata hande wuuri tan e dewgal gurdam belɗam ko on joom jawdi nde tawno so dañi duuɓi 70 omo takka omo wife omo ñamminemo ɓoose kono ɓe ngala ɓe kolliti ceere bel badeni tan ko nde puɗɗi mawnude seeɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe alay saago ƴeewen goytali mabɓe kam mawɓe ko nelal iwde mabɓe faade men nde tawno ene moƴƴi dewle ɗe kala saaha jewtiden e rewɓe mawɓe ɓe jewtiden e babiraɓe mawɓe ɓe ma en keeɓ hen goytali ma en keeɓ hen wasiyaji ma en keeɓ hen haqqillaji jaaƴƴi holno mbaweten wurdude e ɓesguji men musidɓe tedde so tawi en garti to banggue gurdam dewle ko adi kala wasiya men gadiɗo faade gurdameje meɗen holko woni teddugal hakkude debbo e gorko holno gorko teddinirta joom suudu mum e holno debbo teddinirta joom suudu mum joom galle mum hol teddugal gorko faade joom suudu mum mawɗo goto meeɗi namdade ngal namdal mbiɗen mawɗo min gartiringal e maɗa nde tawno ken haaldiɓe mawɓe ɓe no feewi tawno kadi alhamdulillah en jetti jomiraɗo aɓe keeɗi en no feewi no sukaɓe keɗori en ni dokka en hen sembe e cuusal aɓe duwo jamma e ñalawma ɗoɓe keedi ɗo enen en mbiɓe yo gurdam ɗam juut duuso ngo juuta wonda e cellal e hattan Allah ittanaɓe koɓe goyti ko beele rewɓe mawɓe wonɓe galleji ɓe mbatta toppitade ɓe ɗoftoɓe kormoɓe kalda e mabɓe seesa mbasi wiide koɓe hangaɓe o wi teddugal gorko faade joom suudu mum an gorko saɗa yalta galle mbaynoɗa joom suudu maɗa mbasa sikkude ko debbo tan heedi e waynade an hoore maɗa saɗa yalta mbiya mboɗomi yaaha wuuro tel galle kaari en walla mboɗomi yaaha leegal dow walla leegal less walla hakkude wuuro galle kaari en ɗo mbaynorɗa ɗo kadi tawa ene selli ko ɗon paaɗa ene saabo joom suudu maɗa ay hooladema e ɗoftadema e konngol maɗa so tawi neɗɗo ari galle mon ne sohluma haaju keñoraɗo so sukane laama wiya yah galle kaari en ma tawɗon bamma mbiyama yaara wono to koko wawi kewde kala joni noon so tawi a wi mi yeehi galle kaari en sukane laama galle kaari en ari tawi ɗon ba mawɓe walla tawi ɗon yimɓe namdima mbete babam ala mbi bamma ala ɗo henna so suko arti kanko debbo hoolare makko ne usto e ma nde tawno ɗo mbinoɗamo aɗa yaaha ɗo wona ɗon jaaɗa ɗum noon firti teddinde joom suudu mum ko waynade ɗum ɗo paaɗa ɗo gonɗa kadi ɗo paaɗa ɗo so wona taw ko haaju keñoraɗo ittuma ɗon nawma banggue goɗɗo musidɓe tedduɓe woni teddinde joom suudu mum a yeehi golle walla a yeehi haaju jaam walla a yeehi ɗaɓɓoyde garta joɗɗa joddoɗa joom suudu ma saaha nde poftiɗa kalnamo ko dañƴa kalnamo ko jiiɗa kalnamo no yaari wo anda wo faama wo seera e kumpa
nde tawno dewgal ko projet ono ndendi projet o ko an ɗaɓɓoyta aɗa arta e galle he aɗa addanamo ɗum noon foti andude ko ɗaɓɓoyɗa ko sa artino yaari somo jogui hen wasi o waajoma ɗon somo jogui hen courage o rokkuma ɗon so tawi kadi wonko yiiɗi haalde o haala kono so hewɓe eɗen kewi wiide rewɓe ɓe jewtita e worɓe mumen holno ɓe jewtirta gorko coɓɗo soki miijo mum soki ɗaɓɓandi mum so yalti arti haalata ko addoyi haalata ko yi ɗon debbo ala ɗon konngol musidɓe tedduɓe ɗum woni teddinde joom suudu mum sa arti kalnamo ko jiiɗa ko kalnamo golle ɗe kalnamo sifo o faama o anda kankone kadi daña ko ɓeydanma hen woni teddinde joom suudu mum ko andude fodde hakkude mum e joom suudu mum gila joom suudu mum sakkani junngo ñaaguima gorko fotani fadde ha joom suudu mum wiya baba galle mboɗo sohli hande 400 walla mboɗo sohli ujunere walla mboɗo sohli ujunnaji ɗiɗi walla mboɗo sohli ujunaji 6 gorko fotani fadde ha ɗon kala gorko padowo ha joom suudu mum sakka junngo wima mboɗo sohli ɗum a teddinani joom suudu maɗa nde tawno holɗum pinal dewgal ko andude ko joom suudu mum sohli gila wañagakima gueɗe cohlaɗe ɗe ne ganda gueɗe ɗe debbo sohli ɗe aɗe ganda ɗe peeñi tawne ɗen gandi ko yaltata e debbo kala lewru ko omo hatojini e sarbetaji makko intime yo hutorto tawa sakkani junngo faadema an gorko ganda kala lewru ardu tan aɗa foti wadde ganda kadi gueɗe cakke makko ɗe o sakkata ɗe e gueɗe ɗe cakkataɗe gona gotum ganda ɗeɗo cakke poti changede poti waylede ay ɗe ɓooyi seeɗa tene kadi ɗe jatani e makko tene ko joom suudu maɗa ganda nden fodde mbaɗa ganda fodde oɗo saaha yalti ko konɗo henna ñaƴirkon taw ñaƴirkon kon wona ñaƴirkon ceerkon kadi ganduɗani yaade jamanu ayi jolnamo hen gila o sakkanima junngo ɗum woni teddinde joom suudu mum debbo ne teddinde joom galle mum woto yaltu galle jamais taw o waynaki joom galle ma malgré noon hande mbaɗi hen ɓeto hewgo rewɓe hewɓe hande gona waynotoɓe woni wona waynotoɓe ko holɗum joomum defi bottari defti yeehi taarode mum looti ha ɓandu mum laaɓi surmiti ɓorni comci mum ñaaƴi waɗi makkiyasuji mum parfumi ha gayni ari dari e yeeso gorko walla ɗo gorkolele e nder suudu ɗo wi ɗum min noon mboɗo yiɗi yaade galle nena men walla mboɗo yiɗi yaade galle kaari en walla mboɗo yaha inde mbeto o waynima walla o waynaki mboɗo ɗamini baynugol ko jamma a anda programme joom galle ma a anda somo jogui programme mo yiɗi yettindema programme o watte ko jamma min noon ka joom gallam janggo mboɗo yiɗi ñalloyde galle kaari en walla mboɗo yiɗi weetoyde galle kaari en walla mboɗo yiɗi yaade kikiide janggo galle kaari walla kaari waɗa inde mboɗo yiɗi yaade toon wona on piɓodiri hen so tawi fini a waɗi golle ma gayni a ñantima ha yooɗi omo andi ɗo paaɗa jomumen kalda ɗum woni communication kalda hunde sella feewa kono en tini won rewɓe ne pina jaa ha wuuro e wuuro taw joom galle mum tinani wone rewɓe ne pina jaaha nder wuuro weetoya ha gotto toon ha gorko ara namdo ha ɓooya debbo ara ɗen gueɗe kala hande en ji wona hunde nde nanɗen ko hunde nde jiiɗen ɗum noon ne moƴƴi debbo saɗa yaaha wayno joom galle ma ɗum ko teddungal hakkude ma joom galle ma sa fini subaka hayso an joom galle ma mbalde leeso woto sa fini subaka wimo konngol ngol mbiyatama ngol so baba galle so jontaɗo so mosowo so ñirɓiniɗo so keur so ɓernde so laaram so wonkam so tufdam so cangolam so tufamam ayi kala hen no mbiɗamo ne sella jam waali a fini yawru mbaale jaam calmodiron ko duwaw salminde ko duwaw sa yalti an debbo an adimo yaltude mbiya sukaɓeɓe
calmini bamon to mone bamon hebli ha gari ne ɓorni conci mum calmini bamon janginaɓe ko teddungal wona teddinimo a holli suka ma yo teddin bamumen ɗum ko teddungal hakkude ma e joom galle maɗa teddungal gongal hakkude ma e joom galle maɗa hayso reedu ma ɗum wi tut aɗa haari joom galle ma dawi artino yiɗi fo o waya so yiɗi o jogui o saren mbabba o tenoyat leɗɗe o adda o saama jeeya teddinmo ɗon teddungal ngal woni kala ɗo joom galle ma wayi teddinmo ɗo woni ɗo hormomo ɗon hokkuma gueɗal wor hoyno no goɗɗum ka heɓata so arti ko reedu ma ndu heewi ko pop ko jewtata ko pop ko togguɗa barrade banggue goɗɗo ko foof ar ɓattomo sa ɓattimama mo tan joni o adda teddungal ngal o yewtanma ko dañi ladde ko ene wawi taw o ridi ɗon jiire ene wawi taw o ridi ɗon wojere ene wawi taw o yii toon goɗɗum ay kaaldon jewti don anne wooda kalanɗam wonko ko haalanma aɗa duusamo aɗa ñamkikino aɗa ittanamo aɗa ɗoftamo gilli ene ɓeydo ɗon korsane ɓe ñande wonde so ari o doganta addoyde gandi han bottaram mo ñamala o wiyata ko paade ha kaari ardanan bottaram ay min gottoɗo ɗum waɗi hankkadi ni neɗɗo hankkadi gorko yiɗa wottodade joom suudu mum hayso tawi yimɓe kala gotti hayso tawi joom suudu makko wottima hayso hirtima ene ɓeyda gurdam hakkude resodiriɓe musidɓe teddu teddinde joom galle mum ko andude ko woni poos mum ganda oɗo joguiɗo ɗo haaɗi teddinamo ñagoɗama ko hattani mbasa ñagadema ko hattani mbasa fawden ko satti kaaren keeɓi ɗum mi heɓani kaaren keeɓi ɗum mi heɓani kaaren keeɓi ɗum mi heɓani ala alay saago musidɓe tedduɓe gurden gurdam moƴƴam beele Allah subhanahu wa taala walla en ɓeɗo gueɗɗe kalɗenɗe noon soɗe goni hakkude debbo e gorko caɗele mawɗe jawata jolde hakkude mabɓe no kewɗen wiide kala saaha caɗele yimɓe ɗe jiiɗi fagganade on nanno hakkude moon yawata nadde hakkude moɗon alay saago tinnoɗen dewgal ko beelema wona mette wona mette kala ko welna welat mi hokkonɗo yeru hakkude gorko e gorko nde ɓe jiiɗi welnude gurdam mabɓe hol plaisir hol beelema gonɗo e gorko e gorko gorko e gorko leldo e leeso yota ha weeta gorko e gorko cingodira ene jaaha partout kersata en jiiɗum hande nana e nder men ko woɗɗuno en hande nani ko jangganɗen hanke defte qur'anil karim yimɓe luuɗo en nani hande eɗen pawi guite men eɗen pawi guite men ene cingodiri ne jaaha ɓen belni ha weeli holko saabi debbo e gorko ɗo beelema woni ɗo plaisir ɗo dakame woni ɗo laarata debbo moosa beltoɗa ɗo debbo laarata gorko moosa welto holko saabi ɗon welnetaki holko saabi ɗon ko mette tan wonata ɗon ko haɗa ko debbo e debbo wondude jeeyandaɓe jaahaɓe ñaaƴa ɓe ɓuucidira ɓe loddo debbo e debbo gorko e gorko naɗo en desdodiri donke welnude gurdam men tene ɓe nana belna tene ɓe belnata koye haram an belnata koye halal aɗa welna ɗo dagui ɓene belna ɗo harmi ten ɗo belna ɗo harmi ɗo ɓuura beelema ma an ɗo mbiyanɗa ya welnude daguiɗo holko saabi ɗum belnen dewle ɗe jibinen ko barkini belnen ɓerɗe ɗe belnen ɓerɗe ɗe dewle ɗe ɓerɗe belto rafiji ɗi corto belnen dewle ɗe ay miijoji puyɗi ɗi gegga hoolare ara belnen dewle ɗe ɓaɗon men kon garta en maayi gurɗen ko sukara e nebam e maaro so tawi ɓerɗe belani yante kalɗo ñamal puykal en jootete sen jootama en ñawet sen ñawama en pooƴat mo jiiɗa kala hande nana wutti taw ko ƴiye ɓole peeñata birɗe mum mo jiiɗa kala nana fooƴine ɗakke gurumne ɗeɓe mayde en yara poɗɗe gam ƴewde yeroba gam ƴewde ɓandu beele weesde wiyeede dewgal mum welani musidɓe tedduɓe gaare mbatten haqqillaji e koye men belnen gurdam men ɗam ken maayoɓe ken gasoɓe ko Allah dagnanen ko woto mbasen welnude ɗum tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en toɓɓere nde jiɗɗen sakkitorade buuɗaliru mende hanki bonni dewle ha boni ha ɓuuri bonu dewle hanki ko esiraɓe e ƴeekiraɓe e sehilaɓe sehilaɓe ma rewɓe aroɓe e ma an debbo yogay mabɓe ene hen ene guttuma ene nawmaɗa yettaki
ha pawmani e joom galle maɗa ha ɓoye bonirɗa hen jippoɗa dewgal maɗa woni hen ko esiraɓe mi yiɗama tan mi yiɗama ko mbaɗɗa foof fewani gorko one ko kettiɗo no fewi jinna mum rewa ha serma hen woni hen ko ƴeekiraɓe gara kanma yedde nder galle joom galle ma ɓuƴi ha wiye ko an heewi bone an debbo takkeɗa ha dewgal ma ɓilkito hen hande noon ɓuuri wawde bonnude dewgal pooɓe e aduna ko cindirguel cindiguel e ma ngel cindotoɗa ngel pompata ngel a yiiɗa hay goto mema aɗa ñaaƴira aɗa farnoro ɗum tene kadi aɗa waɗi ɗum guiɗo e sehili e jaatiɗo woni téléphone ma téléphone hande ɓuuri bonnude dewle addi sikitare gorko jaɓata téléphone mum fuuye kala hande debbo biɗo joom galle mum addu téléphone ma mi fuuye kalten ko majorité o noon addu téléphone ma mi fuuyi ɗum tan a yiyat joni hunde ñirɓino bona e rewɓe hewɓe hande sa wi ɗum addu téléphone ma tan mi mema sa renaki ɗum ñirɓinto firti hande ko hoolare nde eggi on banggue mo jiiɗa kala nana jaggui téléphone mum ene afli ene sindi ne haɓɓi hen ha tiiɗi waɗi hen gurdam mum pap tawno ne andi fewani ɗum noon musidɓe tedduɓe alay saago tinnoɗen ndendal no moƴƴi hande gaño ɓurɗo mantinade ko téléphone bonnuɗo dewle somti sirluji wahliti mbadiji addi gaye beela addi koyera bonni dewle tayni hewɓe ñifi yontaɓe haɗi anduɓe haalde ko gowno haalde bonniti konnguɗi hay so tawi won hen ko fewni musidɓe tedduɓe hewɓe jalti dinguiral ɗum ko téléphone saabi ɗum noon oɗo gaño hande puttino guitene huccite meɗen kam hande ɓuuri seedade bonnugol dewle tawno hande dewle kewɗe gaƴƴi boni ngam sababude téléphone hewɓe ni kuuli hay seerodirde ngam woni nokkuji ceergal so yani toon ko firtare ko bonande kono joomina ndamodira kono noon addi jeeje o ko téléphone ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗalirmede feeri feeñe windere fe jeyɓatake bindaɗo ñande jaslari joyi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas on yo jaam Allah ñallanen ko guiɗo moon musidɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam